Jamgen waali fini wiyete men ñande aɓnde 17 Jolal 2025 ina hawre 25 Hoddayru 1470 Fergo konguɗi daɓɓi ayni gotel songana ko welsindaare ɓurtonde so neɗɗo rewi e geɗe ɗiɗi so ɓoccitorama hen gotel ina wawi wiide wonno ko e rende ngela kono so jomum rewi tan ko e gotel so ngel ɓoccitima ala woytorandu duɗal Pulaar Murtuɗo Job yo jam ñallu ñallen e nder hen